Tiki de Samarti. Você pode ir para ali mais para o lado? Mãe! Mãe! Menen siya ini da fete e alla gito go malando ko menen accanta ai be na ko changol do da fete awo mimmi do fete puruma mi wala na madu sitai ko pali nanguma min ko ebola bana dai ko alla walli ni gol changol arda daaki da don min no mimmi sokka peja min dundon sitai ka egiri ada bayno gerda mi fala ko mi wada e pin fayda na ha jogo ladde lan ko wadugol tembe sete tun addila hammi ya gorko yaga manga ma debbo yagal mangal pore e yo waye lele lele e yo boundara e yo waye lele e yo boundara ande kadia warai lan ande warai lan minni ande warai lan Sira,
Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sira, sira. Fa Ara sira hauron didi goni ko engol changol. Fa